musibe tedduɓe on calminama, on jurama, on ñaganama jaam cellale kisale ɓuural e nden ka Allah duumi ka. Baba Baydi Mal na foti wadde ɗo jamma baɗɗo fayida, jamma pulagu, jamma futankiyagal, jamma ɓiɓɓe Afrique naɓe foof. Les 18 inchallah avril toon to génit moppari à partir de 18h. Ono oɗon gandi Baba Mal, wiya ko Baba Mal, kono foti wiyede ko Baba yimoɓe. On jirawɓe fulɓe ɓe